hono wowiri ni tedduɓe mi weltanto ko adi fof dendagal yeɓoɓe coftal ɓali men e hello Facebook RFI Fulfulde ha e YouTube mi weltonto kadi e hellonoɓe diɗɗe tawaɓe ɗo henne baɗono Mahmoudou nana heedi jungam ñaamo mami weltono kadi ɓe ngala yettode baɗono Aliou Sow e Kadiatou Sow maɓe gar ɗo joni joni min jetti on ɗo mbiyen ñande 13 go ɓuuru 12 walla mbiyen 12 ɗiɗa ɓuuru kan hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati waɗi to Côte d'Ivoire ko ɓuuri capanɗe joyi potité walla mbiyen kawdire mbaɗi ɗiɗɗe nogas e nayyi pottuno toon yeeru Sénégal Algérie Maroc Mali Mauritanie ha Guinée ko Côte d'Ivoire noon jaɓɓingal kangal heeɓi desewal ngal holto Côte d'Ivoire rewi ha heeɓingal desewal kan hikka keɗoɗen Mamadou Diongasi Ba waɗani hen jangtore. Côte d'Ivoire e Guinée Bissau wonno ko udditingal kawrital diɗɗal Côte d'Ivoire ngal folir loggi ɗiɗi e ɓolum tinnodiral ɗimmal ngal ko hakkunde maɓɓe e segeleje ɗen Nigeria foliriɓe loggol e ɓolum koko tinnodiral sakkitoral sikke ɗe woni gonga caggal Guinée équatorial hersinirdeɓe logginayi e ɓolum ka hersa accano Jean-Louis Gassé ko Emerse Faye wonno ko lontimo wondude toɓɓe tati ko Maroc lumbini ɓe e ngol lefol aranol e ngal jeetataɓal timmode ɓe fotti Sénégal koɗo hoolare nden arti caggal ɓe folude ngayoji ɗin Sénégal ko late jaalorɗe kono yaɓal timmode ko Mali ɓe fooliri loggi ɗiɗi e loggol caggal ɓe ƴettude boɗewal e ngal ɗiɗaɓal timmode ɓe fooliri buutoji ɗin Congo loggol gotol e ɓolum e ngal timmal ko Nigeria ɓe fotti e mum ɓe fooliri segeleje ɗe Nigeria loggi ɗiɗi e loggol e ɗuɗuɓe hino qirri wondema Côte d'Ivoire jaɓɓike kawrital kan ɓurgal e labede. Mamadou Diongasi Ba RFI. ima ko haala ɗo ko e kawdire phase de poule ɗi an a tawanoma en yi Côte d'Ivoire wonno ko e jonde tatoɓere kono ko sikkanoka ni mangal ɓennu toon kono hande Allah e bawɗi muɗum ɓe kawri e Sénégal joguinogal desewal ngal ɓe kawi Sénégal ɓe kawri diɗɗe goɗɗe kadi ɓe kawi ɗumen hono jiruɗa ɗum an Harouna kawgu Côte d'Ivoire heeɓi hikka e kawgel kangel ko kamɓe no ɓe mbiri ni Côte d'Ivoire sa hino toon hawre mabɓe mbiyanma ɓe maynoɓe gurdi non tigi mayɗon hankadi so ha wurti mboɗo sikki wewata hanka libde e mbawi jaggude tan noon hande ɓe ɗiɓi Sénégal nde mboɗa andi ɓe jaggi wonde hankadi ɗo ɓe tolnima e situation mo ganduɗa e mbawi ƴettude diddal ngal Sénégal noon son jaggi ñande kawgal ɓe mbadde Côte d'Ivoire ngal en mbawi jaggude yimɓe gonano e ñalawma mabɓe saabu sa tolnima ɗo tolnita e football aɗa jogui diddal ngal a yeehi ha yaniri ni henne wawi jagge tan ha ñande hen mayla gonduɗa caggal ɗum noon so fate banggue Côte d'Ivoire o aɗa andi nde ɓe jani laabi tati ɓe jaltano hen no fewi caggal nde ɓe gañi match mabɓe gadiɗo keddiɗi hen dewɗi hen ɗi foof o yarani noon surtout nde ɓe kawre Guinée équatorial noon o haali ɗum kanko Mamadou Diongasi Ba yimɓe ceewoɓe jagguno hankadi ɓe jaltata kono aɗa andi fettugal ngal woni less ganduɗa diwti football tan o diwti ball tan gon mi hono wawi wirede ni e ɗum noon yalti nde Maroc yaltini Zambie nde Côte d'Ivoire kañum hankadi heeɓi fartangue wawde ƴokkude kawgel ngel ha nayi leydi mabɓe noon yimɓe fof jagganimi jaggi hen no fewi ɗum noon mboɗo sikki ko waɗano e nder tribune aji arnoɓe yebde e mbaɗano e nder stade uji ɗi he won hen walliti no fewi hay non Harouna en jokkodiran ɗo e Aboubacry Ba omon e ɓoggol ngol Seydi Ba a salminama anne hol yiyande ma e kan o hikka e banggue pottiti ha e ñawoje ko waɗi ko jehen keɗoɗen mo so yimɓe mbi hono oɗo kan meeɗa wadde ɓe kaali gonga mbiɗa andi kan depuis 2000 kono sallaw ko jiimi yiteram tan hokkimi jiimi to e Côte d'Ivoire
mi meeɗa yiide ɗum wona organisation tan no yimɓe Côte d'Ivoire no gimmorin no darori woni ko ɓuri markude min mobilisation ambiance mo ivoirien mbaɗi e kano mi meeɗa yiide ɗum ɓeydude heen niveau de jeu surprise sa ƴeewi arbitrage ɓurɗo fewde ɗeɗo 3-4 dernière édition dal koye oɗo Côte d'Ivoire jiiɗen ɗum hay so tawi noon ko sénégaleji kalata en mbawi wiide non ɓe elminama arbitre waɗi erreur etc kono noon sa ƴeewi tan fof no yaari arbitrage o sa lawi Allah rewi lawol. On woni Aboubacry Ba o arti e haala arbitrage woodi ñaawoje ɗe baɗɗe han hikka e kawguel an ɗon ko wi ko ɓerde ma ene deeƴi ko haali ko ko wi homboɗo jabbi ɗum no feewi sabu so arbitrage de Sénégal so jaggitima ɗon wi hoɗum liɓi ɗum woto sikki tawto he tubakoɓe mbiyata malhonnêteté nan hen manam enen jaɓani tan dogal kiwgal e football so tawi no arbitre o rewi lawol aɗa andi Sadio Mané jettinta match o nde yimɓe mbaɗi hojomaji sappo nde yaltat mo fonno tude mo kartal bodewal ngal kono tottanimo ɗum ko erreur vaare hoorem noon intervenir wiye wonde ko waɗi o Sadio Mané waɗi o foti yaltinede kono ɓe natani hen ko gonga noon penalty waɗi o siflani o tottirani kono ham so tawi koye football ɗo tolni hannde aduna heɗo sa wonde équipe waɗi wayi kawgal ɓe mbadde kamɓe Côte d'Ivoire ngal a ronki libde ɗum e nder match o foof no yarini an wawi ɗum jaggama an wawi waɗani potta wadde nani gotel juurima aɗa faɗa ha heɓtama a liɓama a jabrat Allah tan juuroyra wona wiide ɗo hen hankkadi ko arbitre walla ko ɗum mboɗo sikki nde arbitrage mbaɗi erreur nafiyen nde en kalano noon sabu arbitre waɗi erreur nafine dogoto fodden tan he jabirde Allah jabren noon football o darori noon elle Mamoudou elle kamɓe ɗe maline ɗum ɗinino seeɗe caggal kawdiral mum e Côte d'Ivoire wona diɗɗal Sénégal tan Côte d'Ivoire yaltini e kano walla haɗi yaadina e ɓaltimmode eɗen mbawi wiide Mali ne haaɗi miɗa wiya Mali Côte d'Ivoire haaɗi Mali yettade ɗiɗaɓal timmode Mamoudou an holno jiiruɗa ɗum kawdiral maɓɓe battinigal hakkude maɓɓe Côte d'Ivoire Mali. Assalamu aleykum on calminama noon foof bon hakkude Mali e Côte d'Ivoire kay ko arbitrage waɗi hen seeɗa kono noon ko ha joni erreur uji entraîneur amen ina hen seeɗa Eric Chell o waɗi erreur uji ko fotano wadde hol erreur ko changement ji ko waɗi ko kanko ko o waɗi préparé demi final taw o yetta o gaynani quart de final o yinno o wadde conservé bio bon ɓeyto ne kepti confiance ɓe gari ɗum ɗo bon erreur uji ɗi quand même heewi hen no feewi yiyama kadi Côte d'Ivoire hawi Mali e ñanegal potital waɗata Côte d'Ivoire ene woni sappo Mali eɓe goni sappo e goho ɓe nonki hawde Côte d'Ivoire mate ɗon e jii e tarik fof ko koyngel hakkude diɗɗe ɗiɗi ɗe kala nde ɓe kawri ko Côte d'Ivoire heɓata kaw ɗon holno mbawɗa wiide ɗum mate Côte d'Ivoire tan koko wawi Mali bon minen kay ko ɗum tan min mbiyata Côte d'Ivoire kay kamɓe ko bête noire Mali tan donc voilà ha joni so Allah jaɓi yo sen gummima ɗo henne kawdire goɗɗe nde jogori arde ɗum woni éliminatoire coupe du monde kawguel manguel aduna o ko ɗum faya Mathiade ɗamini ɗon Mali ma wot ko heeɓi non so Allah jaɓi équipe Mali oɗo ko erreur uji on jour uji kanno changé so fewnitama so Allah jaɓi min jahan ha to woɗɗi inchallah eyo jarama ɗum noon Mamoudou Ba en jawtat e diɗɗal gongal ɓe jingganoɓe mum woni ɗo ɗum woni diɗɗal Guinée ngal diɗɗal yeehi ha quart de final e tarik fuko koyngel Guinée wayrino guila e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom Harouna en keɗoto ɗon Yero Mangora o arti e kawdiral cakkitigal hakkude ngal diɗɗal e RTC
coupe d'Afrique ko holliri ko aɗa wawi jogade ballon petta tawa gagnata hande Guinée jogui ballon kañum ni adi nannude penalty mais sa heeɓi occasion ji a markani a nannete but ko ɗum heeɓi hande Guinée ji ɗi ta tawi kadi a wowani joude match ji baɗi ni gañoɗa ne saɗi par ce que Guinée hande goo ɓe puɗɗi yaade quart de finale ɓe ganda match fiye jooɗoɗa walla sa gagnima ɓenna te ɗum RDC ne andi ɗum. eyo keɗinen ɗon ko Yoro Mangara o jarama a heeɗima ko haali ko Haruna an holli yiyande ma hen ko haali ko noon woniri ko noon woniri Guinée tampiniɓe ko feewi aɗa andi sa joguima mbaɗon Guirassy Serou Guirassy a ari kowgal bangal ni aɗa sohli dañde foddono makko ni nder terrain he kanko noon tawi mo gañi ɓe kawrani dañde makko no ɓe jiɗiri ni ɗum noon mboɗo sikki usti e Guinée heewi par ce que caggal ɗum e jahori tan hoye mbaɗono Naby Keita noon waɗani joni duuɓi ɗiɗo tolni ɗo ko wawno adana o natti wawde ɗum o addantuno Guinée ha heewi o natti tolnade ɗon mboɗo sikki haadi e kawgal mabɓe ñande ɓe jooɗoto nde entraîneur mabɓe o de Kaba Diawara won erreur aji waɗi seeɗa e nder coaching makko no wirati ni won changement ji o fonno yawde wadde o leeli hen mboɗo sikki ɗum ne mboɗo jaggi tan no wawi ɓeydeni ɓe caɗele saabu jagguno tan Guinée équipe mo jogui hikka o nawno yaade ko ɓuuri ɗo henne woddude ne wawno yaade ko ɓuuri ɗo woddude Mamadou Diallo a jaɓɓama ko adi fof mi salminima assalamu aleykum aray bon wona ko ɓe haali kon ɗo e Guinée hikka no wawno yaade ha final mais malheureusement Allah tawi ko ɗum o moyiri e mi wawa hoytude ɗon tigui tigui on Guinée hikka équipe mabɓe on tawi no moƴƴi e koɓe manquirno tawi ko finition o quand même tawi fo quand même tawi ɓe marno hikka sina finition o manquirnoɓe seeɗa mais alhamdoulillahi quand même ɓen poussé kadi yesso fi darugol kadi kono min avancera RDC hawiɓe ko loggi tati kawe ɗon kono haɗata nde Guinée naɓe dutti Guinée ɓe mbaɗana ko jaɓɓal manggal yimɓe fof ngari han ɗum mari fittata tan ko ɓiɓɓe Guinée ene belti hande e ko fettoɓe ɓe mbaɗi toon mari ɓiɓɓe Guinée ene weltori e ko fettoɓe mabɓe mbaɗi e oɗo kan ɓe jaɓɓama en jiine ɓe ngari yimɓe hewɓe ngari potti jaɓɓade ɓe hono jiiruɗa ɗum mari ɗum firti hande on ɗon weltori e ko fettoɓe ɓe mbaɗi ko hikka men innayi tigi tigi on hikka ɓe wanni min bonheur seeɗa hay fiidi ɓe hoyto yaali yes toon kono hikka alhamdoulillahi quand même ɓe wakkilike ko ɗum waɗi ha so yi way ɓe hoytoyi ka leydi amin la Guinée quand même ɓe jaɓɓano moƴƴa koye ɓe tolna toon moƴƴi ko foti hande holko konngol ma faade e eltowo Kaba Diawara holko mbiyatama so tawi mo heeɗima fettoɓe ɓe kamɓe ne ɓe kiɗima holko mbawata widemo holko mbasiyotama bon ko wayi nde Kaba Diawara haray ko ɓurtu wadde communication entre makko e joueur ɓe ɓen e jippina tension o haray innaali oɗo ɓay ko grand joueur Europe ma o grand joueur mon ni jara ƴettali grand joueur fo waɗa fo joueur ɓe fo même niveau ɓe fija ɗumanna yewtaɓe fo maɓɓe même konngol ko ɗum ɓuuri moƴƴude e nder équipe eyo a jarama Seydi Diallo de tedduɓe hankadi en payat Mauritanie saabu ngal diɗɗal ne waɗi hikka ko fayidini ko hay goto ɗaminanoki e nder kawguel Haruna en keɗoto pettowo mabɓe goto garten On est déçus. Prendre un but à la dernière minute. Jikke amen soyi few piyede loggol ka hojomaje sakkitore kono meɗen welti ñaaƴuri koye amen ɓerɗe amen no hecciɗi ko fijo kan hewgo welo welo darnanago ko laba min wawno lumbugol ka jeetataɓal timmode ko ara nun ɗum ni wonande leydi amen ndi meɗen ñaaƴuri ɗum folotire satiɗe ɗen kadi min etoto mutagol ka ɓuuri ɗo meɗen fiɓi ɗum ɗo min feƴƴi e lowre goo Plus haut et c'est un palier de franchi. eyo keɗiɗen ɗon ko biyeteɗo Oumar Ngom kanko noon ko pettowo goto e diɗɗal ngal eɗen mbawi wiide kam a heɓtini dande makko an Hadjatou a heɓtini dande Oumar Sow mbeɗa wiya Oumar Sow mi faynira ala yettode Seydi Sow mi wimo bisimilla ma ko adi fof mi salminima Aissatou mi salmini dendagal Fulfulde RFI eyo holno jiiruɗa hikka ko Mauritanie waɗi ko
hikka Mauritanie ngol woni lawol maɓɓe tataɓol e wadde kan e ngol ɗo machallah en jii ɓe mbaɗi ɓamtare mawde équipe o yimɓe fof padana ɗum ni wati yimɓe fof yi ete surprise e oɗo ngal ɗo ɓamtagal ngal Mauritanie waɗi machallah minen fof Mauritanie nani beltima hay qualification maɓɓe avec l'Algérie hay goto sikkano ɗum ma Mauritanie waɗa ɗum ni kono machallah min mbaɗi fête mawɗo chez nous on a bien accueilli nos joueurs kadi min beltima hen no fewi. Yo weltanama Hadjatou Sow en nokkat konngol Aliou Sow anne ka jingonowo Mauritanie en jii hikka Mauritanie ɗo yettiɗo yehi ha 8e de finale adan en jiyanno kam kawodire gadane ɗe tan ɓe kaaɗat kono hikka ɓe tinnima ha ɓe jeehi ha 8e de finale ɓe kawi o haali ɗum Mauritanie ha wi hikka Algérie ɗum honno jiiruɗa ɗum an Aliou? gandan mi salminima mi salmini kadi dendagal liggotoɓe RFI bon ko Mauritanie waɗi ko gandanɗa hoorema ko bon minen ko surprise hedde amen ɗo ni gandanɗa hoorema ɓe mbaɗi komin ɗaminanoki ni maɓe jaltu pool walla ko way noon surtout nde ɓe potte Algérie après défaite aji mabɓe ɗiɗɗi e bon ko surprise ni kadi ko weltare ɓe beltanimin hen gandanɗa hoorema ko aduna fof sikkanno ko Mauritanie yanat oɗon gandi kam Mauritanie no yemirani e voilà bon e min beltaniɓe min kadi machallah holto coynotoɗaɓe caggal koɓe mbaɗi e kano hikka to coynotomoɓe mbiɗa soynoɓe to waɗɗi kadi ƴewta tan ko tomin gummi ɗo ha tomin gari ɗo ayi par ce que Mauritanie aɗa andi balla andano ko toon ewo ɗiɗo duuɓi tati momin gari gandanɗa hoorema 3e fois min gara min mbaɗi différence e ko way noon ewo mbiɗa soynoɓe ko waɗɗi kadi mo wuuri mamiɗa sikki kawgel ngel mamin ƴetto to woɗɗi han no wayni min ƴetta ɗum ni inchallah ƴetton ɗum de inchallah ma wonde eyo Hadjatou Sow a jarama anne Aliou Sow a yettama mi ruttoto e Arouna an no jiiruɗa Samir Abdou golle makko hikka e ngel kawgel o ƴetti diɗɗal ngal e ɓooyani kono e lewtinima o tinnima aɗa ƴettude anduɓe rewɓe football o no yaarini pettugol ngol sa yi ho wonno Comore so ari ga Mauritanie ɓe gaddoyimo ɓe gaddimo yo jokkunaɓe équipe mabɓe mi tan yaara yeeso andat wonɗo dari komo jogui mbiyata projet omo andi to fayi te Mauritanie chance moɓe jogui o mboɗa wiide noon eɓe jogui président fédération mo ganduɗa ɗi duuɓi battinide ha waɗe investissement no heewi min haade pettal ngal fuddade e altine gaɗiro coupe d'Afrique on foot o tawi ham Nouakchott mi yeehi centre d' entraînement e fédération football ɗo ɓe goni ɗo liggey moɓe liggi to no hollira wonde ɓen hoto wonɗoɓe jiiɗi yaade wontoɓe jiiɗi ettade te nawtaɓe toon o ɓen mbaɗa foof soɓe continueri noon no wawi to e duuɓi wonata hamma taw e duuɓi 5 walla 6 paari kono ɗo e yesso seeɗa e mbawi hankadi noɓe piiri Algérie ni équipe aji mawɗi gonɗe Afrique ɗi foof e mbawi fiirude ɗumen noon yo en duttoto ha joni Côte d'Ivoire saabu hikka kamɓe jaɓɓi kawgel kan Patrice Motsepe kanko woni hoorejo fedde CAF fedde toppitinde kala ko yowiti e fukko koynguel Afrique wonko haali e ɗum noon en jahat keɗoɗen mo garten. Just 2 quick issues. The first is to thank all of you for the excellent work that you've been doing. Ko idi ko fof ko yettude on e golle lobbe ɗe mbaɗɗon onon jandiyankoɓe runde nde wonɓe ɗo e Côte d'Ivoire kam e adunaru ndu fof on jarama hecci hanki mi yehino to Paris ngam tawtorede jonde UEFA ni kam weltare bu nande ardiɓe wonɓe toon ɓe ina kala juɓɓude moƴƴiri ndi kan to leydi Côte d'Ivoire kono kadi e fettugol lobbol ngol ɓiɓɓe Afrique mbaɗi ganduɗa hande ko ɗum fettugol moƴƴol e nder windere nde meɗe yetta dendagal yimɓe Côte d'Ivoire naaɓe ndi leydi indi fayodini no feewi goto kala e leyɗe nogas e nayyi ɗe wonnoɓe ɗo e oɗo kan dendagal ɗeɗo leyɗe 54 hani eɓe ganduɗa ɓe keɓano arde fof no welti. AFCON and Africa is so proud and CAF is so proud of all of the 54 including the ones that did not participate. Yo on woni Motsepe Arouna o weltima no feewi e no kano yaari hikka yimɓe fof kawri e hunde kam kano no fewjurani no waɗirani juɓɓudi ndi ha e banggue ñawoje ɗi fof rewi lawol heddi tan kam ko caɗele mbasata
e potital bangal ni teskama caɗele e banggue kebgol biye nadde e dinguire ɗe hay goɗɗum jaltol ngol ni ko wayno dinguiral ebimpe ene woɗɗi saɗa yalta dinguiral ngal ne warno caɗele seeɗa an o hollo hiisoma e kano e on banggue holko mawɗa wiide hen Côte d'Ivoire hade kano fuddade ɓe kaalino ko mawni ɓe mbino ɓe mbat kanma meeɗa yiyede ene wawi jaggude noon so tawi ko gonga tan haalte ɓe mbaɗi kan meeɗa yen min 2002 ha joni mboɗa hay kanuji he kono mo hikko o meeɗa yiyede mbaɗo noon hokko gonga noon won famdi ha ari hen heewi sa jetti Yamoussoukro sa jetti Abidjan so waɗino match uji yimɓe ɓen tampano no feewi saabu otoji tan darnete to no wodi ebimɓe sa match gasi futuro min wi ɗon tawanma ma won waktuji nayi heede ma yaltude ɗum fof noon hoye caɗele eɓe stade o no woddi seeɗa plan circulation no yimɓe ɓe jarata no gara ni waɗirani mboɗo sikki fewani ɗum noon ɓe pewnitani haadi e ɓe mbiyama noon nde fuɗɗi nde kono noon continueri tan ha nde gasi nde ɗum noon mboɗo sikki édition ji garoji kafma ƴewto ɗum no fewi pour que yimɓe ɓen so gari he wayni addi ɗumen e fijirde addi ɗumen e weltare hewɓe jogui probléme aji biye iɗi koye match ouverture Côte d'Ivoire no waɗa football nane aditede a yi match uji Sénégal nde adi nde hay goto dañani biyeji stade wonti ha ɓe jooɗo ha ɓoyɓe uddita baafe mbi yimɓe goppe naata mboɗo sikki noon wona noon organisation dewɗo lawol foti yaade saabu minen yanoɓe coupe du monde ɓe FIFA no waɗi to organisé systéme yeeyde biyeji ɗini on kaf yinno ƴettude kono mboɗo sikki ɓe tolna hita oɗon e banggue harallaji ɓe jogui ɗi ɗum no heddi seeɗa moɗo andi noon maɓe ƴettu ko moƴƴi he woni hen o foof ɓe ƴewto no fewi pour édition garowo paroto hene to Maroc no way foof kam eɗen mbawi wiide Côte d'Ivoire kam kan mo waɗi hikka o rewi lawol ha nde jewtitumi Aboubacry Ba kankone ko noon o wi kan baɗo ni o meeɗa yiide ɗum ha e banggue ambiance no dinguire ɗe jirwirtuno ni ɗum kanko o meeɗa yiide ɗum hay nokko ɗum noon min mbi Ivoire naɓe ɓe foof bravo tedduɓe ko ɗum tan tonguirten enen mbawi wiide yewtere nde haden waynodirde mon noon en keɗoto en kaali haala ambiance ma en keɗo jimol ngol wiyete ko coup de marteau ɗum noon ko Tamsir yimi ɗum keɗoɗen garten à lui seulement. Tu fais ça pourquoi? Y'a un coup de pied dedans. Hommage à toi, président Douk Saka. Venez danser. heeɗiɓe ɗum tongi yewtere men hande en jetti Aruna Dem a yettama en jetti kadi arnoɓe ɗo ene tawede yewtere coftal ɓalli men Aliou Sow yettama Hadiatou Sow yettama Mamoudou Ba yettama Malik Diallo anne a yettama min jetti kadi heɗɓe e karallagal ngal on woni Sara Doumbouya yettama hono noon Cheikh Ahmadou Bamba Diop kañum e Bira Ba foof jettama kala jolaɗo hettade ene wawi yaade e lowre fefe toɓɓere reefi e toɓɓere feere ɗum noon eɗen mbawi kadi wiide oɗon mbawi tawtude yewtere nde hello meɗen Facebook ha e YouTube tedduɓe ko ɗo kaɗɗen min dokki on aadi alet arore e yewtere wonde on jarama Ça pourquoi? Y'a un coup de pied dedans. Hommage à toi, président Douk Saka. Venez danser. C'est un cowboy. La Côte d'Ivoire, sur l'Afrique, ça va chauffer. Y'a aussi le pain.